Isra'i kullal musammadi. Noon tigi, Ustaadi Tall, farahna ghayatal farah e ngal ɗoon naamndal. Nde wonnoo debbo so tawii o resaama, aljanna makko woni ko les koyɗe joom galle makko. Martaba mo jinnaaɓe njoginoo o haa ɓiɗɗo ne heɓa heen aljanna, hankadi ɓooriima fayii to joom galle makko to. Kala debbo noon ɓurɗo hulde joom galle muɗum, oon ɓuri finde. Kala debbo kulɗo joom galle muɗum, a yii ko wiyetee ko joge, ko oon woni joge. Kono kala ɓurɗo suusde, a yii musiba, parce que koko suus koko musiba makko, yo Allah dande men heen. Eeyi, ɗum ɗon woni naamndal ma premier. E naamndal ɗiɗiɓil ko faati e haasidaagal. A'uuzu billahi. Nde wonnoo haasidaagal kono marad, ko rafi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wii, "Iyyakum bil hasad, fa inna al hasad yakulu hasanat." Ndentiɗe haasidaagal, nde wonnoo haasidaagal ñaamata baraaji. Kamɓe aarabeeɓe ɓe, ɓe mbii, "Al hasudu la yasudu." O wi ndentiɗe haasidaagal, nde wonnoo haasidaagal ñaamata baraaji. O wi, "Inna al hasad yakulu al qalb kama yakulu al hatab min an nar." Ngannde koye haasidaagal ñaamata ɓernde. No ngettata leggal joorngal kos, mbaɗa ɗum e duɗal, ñaama ɗum haa gasa, ko noon haasidaagal ñaamrata ɓernde. O wi, "Lam yamut hatta yuzillu al hasad." O wi, hay so tawi o are maayde, o maayirta noon so wonaa haasidaagal iwe makko haa laaɓa. Ɓernde nde hoose haa haasidaagal iwe makko haa laaɓa. Nde wonnoo haasiide, wonaa mo haasidi o haɓata, o haɓata ke Allah subhanahu wa ta'ala. Tene kay ñam fof ma yi mo kaasiɗɗa o, Allah subhanahu wa ta'ala ina hokku ɗum, ñam fof ɓernde ma nde ɓeydo huɓɓude. Haa ko ngannduɗaa, so a nani neɗɗo ina mantam tan, tawa ko aan fof a natti parde. Ko Allah waɗata noon. Nde wonnoo ko Allah mbaddata. Hay gooto noon waawaa waddude e Allah. أقول قولي هذا وهذا. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jazakallahu khairan. Barakallah. Ceerno Umar, bisimilla. Konngol ene yeeso. En njetti Allah newnanɗo men haa ngarɗen ɗo henna ñalawma hannde. Waddude banndiraaɓe ɓe nde ɗo yewtere Fattam Lamiire, nde tawnoo ko yewtere diine. Enen ɗo ngummiɗen ɗo, haa ɗo ndewaten ɗo, haa ɗo njogorɗen wattindoyaade to, fof ko diine. En mbeltaniima Allah, en mbeltaniima denndaangal banndiraaɓe juulɓe, haa teeŋti e denndaangal banndiraaɓe Hamadi Hunaare naaɓe e mbaadi kuɓtidinndi. Ko yettude Allah e yettude Winndere TV, ko yettude Allah e yettude ɓee ɓe ngannduɗaa ko kañumen tigi ngoni ɓe liggondiranmi. Ene jeyaa e ɓeen biyeteeɗo Ummu Siba, woni ko Hoore Foonde. Ko ɓanndu ndu wonaa welndu, kono o arino haa Hoore Foonde mo fotnoo arde ɗo. Ene jeyaa heen biyeteeɗo Abdullahi Saydu Ba, woni ko Richard Toll. Ene jeyaa heen Aissata Coulibaly, ko ɗo jeyaa e wuro ngo, kañum ne ko ngantu jaggi ɗum. Ene jeyaa e ɓeen banndiraaɗo debbo tiiɗɗo biyeteeɗo Mariata Alpha Gadio. On nene, on kam Allah newnani ɗum, ari ɗo henna. En njetti Allah, en njetti denndaangal banndiraaɓe nannguɓe oɗo ñalawma. En njetti pareeji men. En njetti honorable député Aliou Dembourou Lella Sow, nde tawnoo ko jaggal laaɓtungal e nder Winndere TV. En njetti Allah, en njetti Hadiya Habib Bokar Jagana. En kaalaani haala maire o, kaalten ko Hadiya ɓiɗɗo wuro ngo. Nde tawnoo kanko ne, omo jaggi e Winndere TV jaggugol pattam lamol. E denndaangal banndiraaɓe woɓɓe, so tawii en mbii eɗen limta denndaangal ɓe ngannduɗaa ene ndarii laŋ mbele Winndere TV yo yaaru yeeso, ene waawi en ngaynitta. Wonaa eɗen njejjita, kono ko en ngaynitta. En njetti pareeji ñalawma hannde o. Ene jeyaa e ɓeen Hadiya Habib Bokar Jagana, premier adjoint maire commune mo Hamadi Hunaare. Ene jeyaa e ɓeen banndiraaɗo debbo tiiɗɗo lobbo, biyeteeɗo Kajjata Samba Sy, jeyaa ko wuro ene wiyee Ganngel Cheikh Moussa Camara. E délégation makko nan ɗo henna. Ene jeyaa e ɓeen Aliou Dembourou Lella. Ene jeyaa e ɓeen omo ngannduɗaa ko kañum woni Oumou Dieng, jeyaa ko wuro ene wiyee Douye, on ne ko ngantu haɗi ɗum arde. Yehiino haa ummi heɓi mission koko foti ɗannaade, woni ko DTV. Ene jeyaa e ɓeen Amadou Ly Akile SA. Ene jeyaa e ɓeen noon, walla fof so tawii en ndenndinii ɗum, en pawat ɗum e junngo Monsieur le maire Amadou Samba Kane. Nde tawnoo nokku o, wuro ngo, diiwaan o mo ngonɗen, commune mo Hamadi Hunaare, hannde Allah fawi ɗum koye junngo makko e ballal population Hamadi Hunaare. Waddi kala ko waɗaa ɗo, so innaama, so innaaka, so yiyaama ɗo e so yiyaaka ɗo, ko kanko woni heen nder e boowal, yeeso e caggal. En njettii noon kadi kamɓe ɓe ngannduɗaa ko wonɓe mairie ɓe, hay huunde alaa ko ɓe mbonni e golle he. Kala nde nodduɗen ɓe, eɗen cohli nanngam, ɓe ndaroto heen no ɓuri yaawrude. Woni premier adjoint au maire, woni o mo ngannduɗaa kañum woni Demba Diam, kañum woni secrétaire municipal o, e woɓɓe wonɓe e galle ɓe. Banndiraaɓe, onon wonɓe ɗo, mone mon kala yo jaggu e hoore mum. Mi weltaniima Allah, mi weltaniima ɗum, haa teeŋti noon e onon ɓe ɓe ngannduɗaa ko miñiraaɓe to bannge duuɓi, kono ko hilifaaɓe to bannge ngonka. Woni onon almuɓɓe ɓe, onon seeremɓe ɓe. Oɗon teeɗanoo wonde almuɓɓe, kono minen min mbiyata on kon seeremɓe. Ma on caggitan min hakkunde wonde ceerno e wonde almuɗo, holon ko ɓuri? Ma on caggitan min ɗum. Onon pop, denndaangal imam gonɗo ɗo e wuro ngo, e denndaangal ceerno gonɗo ɗo e wuro ngo, e denndaangal almuudo, walla neɗɗo mo ngannduɗaa ka bellello, ka notable, onon fof min mbeltaniima Allah, min mbeltaniima on. Kono en mbeltaniima Sokhna Adama Sow, nde tawnoo garal makko ɗo wona njoɓdi. Nde njiɗɗen yo ar ɗo, en mbii mo holno foti min njoɓan ma. O wi min ni caggal ko haala Allah haalete, so tawi a reenaaki ko min waɗanta hooram paas. Hay huunde mi fadaani heen, fadmi heen ko tan ko Allah. Ɗum noon en njettii Allah, en njettii mo. Mi yettii noon denndaangal onon almuɓɓe ɓe ngannduɗaa ko onon kuufi golle ɗe. Hay gooto e mon mi accaani. Mi yettii kadi miñiraaɗo baɗɗo mi orienté, ɓurɗo kadi semmbinde wiyde mi kala kene waɗee, yo almuɓɓe Hunaare-naaɓe yo njogo ɗum e juuɗe mumen. Nde tawnoo ko kamɓe njeyi maana geɗe ɗe, woni Ceerno Demmba. Mi yettii kadi banam debbo tiiɗɗo, ene wiyee Yumma Ba, ene jeyaa wuro no wiyee Ganngel Cheikh Moussa Camara. Mi yettii Sule Ba, ene jeyaa wuro no wiyee Guriki Samba Joom. Mi yettii banam debbo Salamata Keneme, kañum maana e Sokhna Sow, ɓeeɗo njeyaa maana ko wuro no wiyee Hawre. En njettii Abou Ndiaye, jeyaa ko Madina Gounass, kañum hannde woni ɓalliiɗo Abdoulaye Wolle Ndiaye. Nde ɗefɗen faayde, o wi woto kule heen hay dara. Kono Allah ko moƴƴo, miñiraaɗo tiiɗɗo tedduɗo o, Hadi Habib Bokar Dagana, eɗen mbaawi wiyde kanko ƴettiti golle ɗe e junngo makko. So tawii en kaaldat Allah, kadi en kaalaani maire o, kaalten ko neɗɗo wuro ngo. Kanko ƴettiti golle ɗe e junngo makko. O wi kala ko sohlaa heen, kala ko min kalji heen, yo min naamndo mo. Ɗum noon min njettii Allah, min njettiima, min njettirima noon, min njettirma noon, wonaa wonde maire o, min njettirma ko wonde ɓiɗɗo wuro ngo. Onon ɓeeɗo banndiraaɓe wonɓe ɗo, kala e men mo kaalmi innde mum, mo mi haalaani fof, yo anndu e ɓerndam, mi weltaniima Allah, mi weltaniima ɗum. Nde tawnoo so neɗɗo itti e waktu mum hay sinno ko minitaaji 2, tottiima, o wonta heɓtude oon waktu. So a huutoriima oon waktu, won ko o rokku ma. So a huutoraaki, won ko o rokku ma. Onon fof ngaccuɗon ko haajuuji. Onon ɓee ɗoo fof mboɗa anndi on. Kono so mi wii mboɗo naata e domaine innugol inɗe tan, en njaltataa heen. Onon fof, en mbeltaniima Allah, en mbeltaniima on. En nanii ɗo en almuɓe galle almuudam arii ɗo en. Eeyi, almuudo Ceerno Abdoulaye Sall. Ɗum noon, onon ne bisimilla mon, mandata keɗɗon almuɓe almuudam, bisimilla mon. Bisimilla mon onon kala, kala ɗo mbaawɗon ummaade. En njettii Allah, en njettii Mamoudou Sy, jeyaa ko wuro ene wiyee Mboolo Biraan, arii hawrude e ñalawma o. Haala haa juuti ko weltaare, ɗum noon mi accita konngol ngol e junngo ma e oon sahaa. Kala poɗɗo heɓde heen geɗal muɗum, waktu o woɗɗi, en tampi e oon sahaa. Ko weltaare, mi weltaniima onon fof e comité d'organisation. Mi weltaniima kadi radio Or FM. Mi weltaniima radio Hamadi Hunaare. Onon fof on mbaɗi heen golle mon. Or FM gila programme o fuɗɗi, haa ɓe ne pawa publicité ji gratuitement. Ɗum noon en mbeltaniima Allah, en mbeltaniima na Toma mo Allah halfinno ko. En mbeltaniima Ceerno Abdoul Mody, eɗen nganndi so hawraano omo jogii ngantu e radio o Ndenndoori, toon en mbaɗat toon yaata yumɓe. Banndiraaɓe, mi wona bellitaaɗo ɗemngal. Allah jaaraama, on njaaraama. Merci beaucoup. Sokhna Adama Ayse, Annabi men wi, ñande jamma altine, golleji leñol am fo mi holloye, armantu giɗo am, yen mbattini mo wuuri, Annabi o, yen mbattini mo wuuri juuɗe, kala gooto tinniti, o yo mo an, o eblima jaɓɓade ɓurnaɗo windere.